بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب ميراث المطلقة. من أبان زوجته في صحته أو مرضه غير المخوف ومات به، أو المخوف ولم يمت به، لم يتوارثا، بل في طلاق رجعي لم تنقض عدته، أو أبانها في مرض موته المخوف متهما بقصد حرمانها، أو علق إبانتها في صحته على مرضه وعلى فعل له ففعله في مرضه ونحوه، لم يرثها وترثه في العدة وبعدها ما لم تتزوج أو ترتد. Yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo yetteede, en tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmin en, yurminaa mo, waddi ngal dambugal ɗo. O wi: "Baabu mirasil mutallaqati", dambugal ndondi accitaaɗo. Sonnaajo, moodi mum accita ɗum, tun moodi makko maaya. Haray o ronay moodi makko, kaa o ronataa moodi makko? E alhaaliiji goo o ronay, e alhaaliiji goo o ronataa. O waɗi ɗo pecce pecce. O wi aranun ɗum: "Man abana zawjatahu", mo seeri sonnaajo muɗum cergal taƴungal. Abana, yubinu, ibanatan, albaynuna. Ko taƴugol fes dewgal ngal. Imma ko accitugol mo tammal, maa ɗum accitugol mo tati nde wootere. Ara woni albaynuna. Baynuna sugra e baynuna al kubra. Baynuna sugra ko si tawi accital ɗen tati timmi. Donc baynuna al kubra, ɗo sonnaajo on artataa ka makko, fannin o jomboyaa ka nokku goo, on ɗon jombuɗo mo acciti mo, maa ɗum maayi acci mo, tawa kadi wonaa ko haldanaa. Al baynuna sugra, ɗum ɗon ko si tawi on tigi accitii ɓeyngu muɗum, tawa o jombu mo ɓe yiidaali e dewgal taw. Ɗo so accitii mo ɗon, edda alaa, ko baynuna sugra, kono mo waawi mo jombutude, hay si goɗɗo goo jomboyaali. So accitii mo accitande wootere, maa accitande ɗimmere, o artiraali mo haa edda on timmi, ɗon hara woni baynuna sugra, o waawataa mo artirde si naa dewgal humita, kono naa bee goɗɗo goo jombita mo. O waawi mo humitande hay si goɗɗo goo jombitaali mo. Tammun ɗum, ida tallaqaha ala iwadin, si o accitii sonnaajo on, kono sonnaajo on yoɓu coggu yo accutu mo, o ɓoori mo. Ɗon kadi so o accitii mo e ngol ɓooragol ɗon, ko baynuna sugra, waawataa mo artirde, hay si ko accitande aranere nden. maa ɗimmere, waawataa mo artirde so wonaa ɓe humita dewgal. Kono naa bee gorko goo njombita mo. Ɗi ɗo woni baynuna sugra wa baynuna kubra. Jooni non, so o accitii sonnaajo makko on e noone o e ɗe accitalle ɗo, fi sihhatihi, tawa ko e cellal makko kanko gorko on, himo selli ken, o nawnaa nawnaare hulɓiniinde ta o luttu e muuɗum. Ɗo haray no fottana wonde o sonnaajo ɗo, si edda makko on timmi, gorko on maayi, o sonnaajo ɗo ronotaa mo. Aw maradihi gayril makhufi, ma o accutu mo, himo nawni, kono nden nawnaare ɗon tanƴinaaka o lutte e mayre, nawnaare nden hulɓinaaki. Ko pali seeɗa, ko durma, ko, yani, nawnaaje ɗe tawata, ɓe nawnay ɗe ndikka, nawna ndikka, nawndema, haray hay gooto e ɓernde mum yahata wonde o lutta e nden nawnaare ɗon. Kono koddori Ala tun, o maaya e mayre. Tawa noon hari o acciti sonnaajo on, sonnaajo on edda mum timmi, ɗo kadi o ronata. En heɓi alhaariiji ɗiɗi ka o ronata. So acciti mo tawa mo selli ke, woni haa edda on timmi, kanko gorko on o maayi, o sonnaajo ɗo ronata mo, ko waɗi dewgal lannino hakkunde maɓɓe. O acciti mo himo nawni, kono ko nawnaare nde tanƴinaaka o luttay e mum. O acciti mo, woni haa edda on timmi, tun koddori e hewti, o maayi. Ɗo sonnaajo o ronata mo. Ɗum o wi, "Wa maata bihi", o maayi sabu nden nawnaare nde tanƴinanooka o maayay e muuɗum. Mbaadi tammiri ndin, awil makhufi, ma o accita mo e nawnaare hulɓiniinde nde tanƴinaa o hisata. E nder nden nawnaare ɗon o wi'a ɓeyngu makko, "Mi accitiima, Hajja Binta, mi accitiima." Faandaare, ɗo gasa so maayi ɗon hara Hajja Binta ronaali mo. Walam yamut bihi, kono tawa o maayaali nde no Allah ndikkina mo. Allah ndikkina mo, e wona ɗon Hajja Binta edda mum timmoya. Gorko on ndikka. Inne, "Ii, mi sikkuno ɓay ko kaari immiide e nawnaare ɗo. Emba Allah alaa ko waawata." Wona e ɗon tun, o waɗa accident, o maaya. Ɗo Hajja Binta ronataa mo. Waɗi hay si tawi ko accitirnoo mo kon ko fii wota o ronu mo, kono ɗum ɗon bonti, ka o ndikkuno, jooni hannde ka naafi ndondi wona. O maayoyi e mayde nde tawata fewndo ɗon o sikkaano o maayay. Ngam ɓeyngu makko ronata. Ɗii ɗoo mbaadiiji tati, haray ɓe ronindirta kamɓe ɗiɗo non. Ko debbo on maayi ba, ko gorko on maayi ba. So on tigi accitii ɓeyngu muuɗum e cellal, edda timmi, ɓeyngu makko maayoyi, on mo acciti, eddini haa edda timmi, kanko gorko on ronataa mo. Ko noon si ko gorko on maayi, debbo ronataa mo. O acciti mo e nawnaare nde hulɓinaaki, edda timmi, debbo on maayoyi, kanko gorko on ronataa. Ko kanko gorko on maayi ga kadi o ronataa. O accitii mo e nawnaare nde hulaande, nde tanƴinaa o ndikkataa. Woni haa edda on timmi, Allah waɗi o ndikki. Debbo on maayoyi, o ronataa. Si ko kanko maayi kadi, debbo o ronataa. Ko ɗum wi lam yatawaratha, ɓe ronindirtaa. Bal accu yatawarathani fima ya'ti. Accu ko ɓe rondirta ko e ɗii piiji arayɗi ɗo. Fi talaqi raj'iyyin lam tanqadi iddatuhu. Ko si tawi o maayi, tawi mo acciti ɓeyngu makko, accitande nde o waawi artirde mo e muɗum. Tawa edda makko on e kanko edda gorko on e sonnaajo makko on lannaali. Ndi edda ko gorko on mari. Ko ɗum wasi waɗi o damir on o yiltiri e gorko on. Iddatuhu. Iddatuhu minha. Edda makko on kanko modibbo on immorde o sonnaajo. Ko accitande artirte on nde e muɗum. O acciti mo. Edda on timmaali tun kanko gorko on o maayi. Ɗon sonnaajo on ronay mo. Si ko kanko sonnaajo on accita ɗon kañum kadi maayi e nder edda mum on, ko accitande artirtonde e mum. Kanko debbo ngo maayi, moodi makko ronay mo. Li anna ar-raj'iyya fi hukmi zawja. Sabu na sonnaajo eddiniiɗo edda tawa himo moodi makko no jogi haqqe artirgol mo e nder edda on, oɗo e ñaawooje buy, ko ñaawooje wonde ko ɓeygu taw. Ɓoggol ngol lannaali taƴude pat. Ngol firtike seeɗa, kono lannaali ngudditaade. Ko ɗum waɗi mayɗo e maɓɓe o, wurɗo o ronay. Ɗon ko mbaadi go. Aw abanaha fi maradi mawtihi al-makhufi. Ma o taƴi dewgal makko ngal, dewgal sonnaajo on. Kanko modibbo on, o taƴi dewgal sonnaajo on e nder nawnaare mayde makko nden hulaande. Nawnaare hulaande, taƴinaande o maayay e nden nawnaare. Nden o wonay sabu makko. Muttahaman tawa himo tuumira bi qasdi hirmaniha, faandaare ɗalgol debbo on ndondi ndi. Ɗo kadi debbo o ronay mo kam. Amma noon, si ko debbo on maayi, atti mo mayde, o ronata. Ɓe wi ɗo, "Yu'amalu ala naqidi qasdihi." No woodi woɓɓe goo, worɓe goo, si ɓe añi debbo, ko kala moƴƴere ka iwrata sago maɓɓe, naa yo debbo on heɓu. No e mum, ronugol ngol. O aña debbo on, jooni mo jogi moye. O tawa si o maayi, innen jooni mo jogi ko fanɗi o milliard ji 4. Mo jogi sonnaajo, kanko gorko ngo jiidaaki. Si tawi o tawa so o maayi ɗo, o sonnaajo hena to 1 milliard fof e jawdi makko. Ɗum ɗo haray moƴƴana Allah. O dankaaki lan, o yiɗaa lan, o wuppantaa lan, o wattaa lan, taa lan. Jooni, acci ɓay mi taƴini nde nawna ɗo mi ndinkata lan, fokki no Tunisie, kono mi sikka mi artoya sina ka keesuwal. Acci mi accita mo yandi. Hey, jabinta. Mi accitiima. Tati. Ma taw mo accitinoomo ɗiɗi, lutti gootal. Wiya, "Hey, mi accitiima, timmoode nde lanni." Alhamdulillah. Ɗo ko tangina, hay so wowlaali. Kono alhaali on no holli wonde ko accitiri mo fewndo ɗo, o fii wota debbo o ronu. O waɗi fewndo ɗo, fewndo ka o tawata si neɗɗo woni fokkiti laakara. Haray fi wiigol jombugol e accutugol ɗum, haray hakkille makko alaa e ɗum, si tawi wonaa goɗɗum ngo woni ko faanda. Si ko non wayi, o maayoyi, yo inna, o ko accitirno a jabinta fewndo ka o nawni nde nawnaare ɗo, ko fii wota a jabinta hen ɗo ɗi mbuuɗi. O ino, a jabinta hin 1 milliard o nani. Ɗo, si woni o maayi ado edda on timmude, jumhur en no wi o ronay. Malikiya, Shafi'iya, Hanabila, ɓe yaari wonde si tawi gorko o maayi ado edda debbo on timmude, debbo o ronay. Si woni noon, woni ha edda on timmi, o gayni edda on few, ko on tumati gorko o maayi, yalli ɗon kadi o ronay, ka o ronata. Ɗo kadi jumhur wi o ronata, kadi so edda timmi lanni hande kadi na hay hunde ala gara honka fiile ko yowondiri hakkunde maɓɓe lanni. Imam Ahmad e woɓɓe goo ɓe inni o ronay. Fannin o jomboyaaka nokku goo. Hay si edda on timmi ɗon woni hitaande, o yano nawni no yirgaade, tun o maayoya. Nden nawnaare ɗon no tanƴinano o ndikkata, kono tan jaka balɗe ɗen no lutti seeɗa. O yirgi ɗon, o nawni ɗon, immine walline ɗon, hoƴe gerde ɗon, haa hitaande timma. Ka edda on timmi ɗon, wala hitaande, on tuma ɗon gorko maaya. Imam Ahmad wi gorko on o ronay. O waɗi annuye oya bonɗo on haa jooni no heddi. Ko o faalano kon o heɓi, awa, si tawi e roninaali debbo. Ma o yalta e diina. So o yalti e diina, ko piiji ɗiɗi harata o rona, ka Imam Ahmad. Ko so njomboyama nokku goo, ma si o yalti diina. Ɗiɗo ɗiɗi so waɗi ara yande kadi ni, kanko bonni haqqe makko. Ndaare ɗo o wi muttahaman bi qasdi hirmaniha. Tawa himo tuuma wonde ko faala ko ɗalgo debbo o. No toon maande qara'in ko tindinta, hay o wowlaali goy, kono ɗum no faamini. Ɗo haray yu'amalu bi naqidi qasdihi. Amma so tuumaaka e anniyagol ɗalgol debbo, ɗon debbo rona. Ko honno anndirten o accitiimo kono o anniyaaki ɗalgol mo ndondi ndi? Ko so tawi debbo on tigi, kanko tigi ɗaɓɓi acciteede. Si a jabin tigi ari ni, "He, jooni ɓay on hewti wano ɗo, ɗon fokkiti Tunisie, mi annda on arta, on artata, he, min acciteelan taw nani, acciteelan, bes." Ko ɗum wiyata, "Hi, accu tun le." O acciteelan, o yahata ɗo, goy on accita Allah. Na mi accitiima tati. Ɗo haray no tuuma wonde ko fiɗalgol mo ndondi. Ɗo tuumaaka. Ɗo debbo rota. Woni yo kanko to mi hajja binta, ɗo fof kirɗo Tunisie mi, nde ɗo nawnaare mi sikkaami ndikka ede. Haray, tigo mi accitiima fes. Ko on waɗa nan ɗum, ɓe on ɗo yandi, o wulla ɗon ha mi accitiima fes. Ɗo haray tumumuye on no sembi wonde ko faale wota o rono. Ɗo o rono. Woni mbaadi. E mbaadi goo, aw allaqa ibanataha fi sihhatihi ala maradihi. Ma, ko honɗum o waɗi? Tawa mo selli ken fewndo. O inna si mi nawnoyi nawnaare. Masala, o inna tension on ko ƴawowo. Si tension on ƴawi ɗo haa hewti 20, haray mi accitiima. Kala ka tension on ƴawi ɗo haa hewti 20, wo ɓe haray miɗo anndi ɗon mi taƴinaaki, mi ndikkay. Haray mi accitiima nani. Fewɗo noon tension on ko normal. Pas de problème. Kono mi yeetoma, mi waɗi kaari kaari seeɗa. Si tension on ƴawoy ɗo haa hewtoy 22, haray mi accitiima. Tension on ƴawoy hewta 22 tun. Wona ɗon guru, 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 guru seeɗa tun o maaya. Tawa debbo no eddini, edda timmaali. Sawa edda timmi, ma timmaali ka Imam Ahmad. Ka jumhur tawa edda on timmaali. Ɗo o ronay. Fii kala fewndo ko wowli accutugol ngol hari mo selli, kono himo yowoyi ɗum e nawnaare tanƴinaande o luttoye e muɗum. Ɗo, si o maayoyi e nden nawnaare ɗon, haray o debbo o ronay. Aw ala fi'lin lahu, fa fa'alahu fi maradihi. Ma o inna, ñande wo, tuma wo, mi yahi, tuma ñiiɗaami ka galle kaaw ma kaarijo wo, anndu haray mi accitiima. Ii. Si woni tun haa mi naati ka galle kaaw ma kaari, anndu haray a naa ɓeyngu am hannde kadi. Ko fii on ɗum, nda anndi ko woni hakkunde amen. Ah, si haray anndu, hara, si mi feeti tun, si mi waɗa ɗum. Si mi waɗi ɗum, haray naa ɓeyngu am hannde kadi. O walloyi mo sellike, waɗa ɗo wa lebbi ɗiɗi. O nawnoya. Nawnande o tanƴini nde ɗo o ndikkata. O ɗukku ɗukkunno ɗo haa o naata e galle, ka galle kaw makko. O yalta. O ara wona balɗe seeɗa o maaya. Ndi ka o naatoy ɗon, haa daga debbo on woni acciɗaaɗo. Debbo on naati edda. O artire, o arta ka makko, wona ɗon seeɗa, o maaya. Ɗo ka debbo ronay. Amma noon si tawi na kanko waɗi, o naadoya. Jooni o faɗɗa, o yanoyi ɗon tan, tension ma haqqille boni, ɓe gingi mo ɗon tun, ɓe naɓi mo ka galle, kaaw debbo on. Kanko o annda woni hay o annda ko fewndi. Ɗum ɗon aray debbo on, haray dewgal ngal bonaani. Si na kanko waɗi. O wino ko si o waɗi, ɗo o waɗina. Ma kala dow golle ma o inna, ñande o tuma o pii ɓiɗɗo makko kaarijo o, yo anndu haray kanko debbo o na o ɓeyngu makko hannde kadi. O nawno e nawnaare mbaru, o piya on ɓiɗɗo mo wino, si o piyi haray debbo o na ɓeyngu makko, haray, bi maana, haray debbo o woni accitaaɗo ɗo hatta debbo o rona. Ko noon si o yowi ɗum e golle debbo on, ɗe tawata be o waɗa. Himo nawni nawnaare mbaru. O enna ɓeyngu makko, si a juuli fana, hara na ɓeyngu, mi accitima hara few. Ko ɓe debbo juula fana. Fana heewa, debbo salligo juula. Dewgal boni. Woni accitande, woni baynunal kubra. Debbo naati edda. E nder ɗum, gorko maaya. Debbo ronay. O wi, "Wa nahwihi," e ko nandi e muɗum, o wi, "Lam yarisha," kanko o ronata debbo on. E ɗiɗo mbaadiji fof, si ko debbo on maayoyi, kanko gorko on ronata, parce que, yani, ko coup d'état yiltiti e makko. Ko faalno ko ɗalgol debbo on ndondi ronugol mo. Ko honno kanko ronita debbo on? Himo añani debbo on wota ronu mo kanko. Si debbo maayi kanko ronay, o waye. Ko a dugula. A accitino mo. Hiɗa annduno nde nawnaare, no tanƴini nde nawnaare, a lutta e muɗum. Allah waɗi koddori e o attike ma mayde. A ronata mo few. O acciti ɓeyngu makko e nawnaare nde o tanƴini o luttay e mum. Debbo on no e nder edda. Koddori Allah ari, debbo on, imma o waɗi accident o maayi. Hein? Ma o heɓi crise o maayi. Na ɓe ñuɗe ko moodi makko ari maaki ɗum hay edda on timmaali. Himo eddinanimo. Yo aro rona. Ronatamo fes. Parce que himo faalano ɗalde mo ndondi. Kanko hono ronirtamo, o rontamo, dugla. E ɗiɗo mbaadiji fof, si ko debbo on maayi, kanko modibbo on o ronata. Si ko kanko modibbo on maayi, o wi, "Wa tarithuhu fil iddati," kanko debbo on o ronay o moodi makko, accituɗo mo e nde nawnaare nde tanƴina o luttay e muɗum, ma ɗum acciti mo fewndo ka o selli, kono o yowi accitande nden e golle ɗe o waɗata. O waɗoyde tawi o nawni nawnaare mbaru, hein? Ɗum ɗo fof haray debbo on kañum ronay mo. Fil iddati, e nder edda on, ɗon indal jumhur. Wa ba'daha, e ɓaawo kadi edda on gasugol, indal imami Ahmada. Ma lam tatazawwaj, fannin o jomboyaali, kamɓe ɓe inna debbo on jombi. Enen wiyen fannin o jombaaka. Aw tartadda, ma o yalta ka diina. Ɗo ko ni, kala wo ko o waɗi fii ɗalgol debbo on ndondi. Haqqille ƴetti wonde ko o waɗiri ɗum ɗo ko fii wota debbo o rono mo. So o maayi, debbo ronay. Tawi ɗum ɗo ko telen debbo. Hakkunde mum e moodi mum. Si tawi noon debbo kañum kadi no jogii annuye bonɗo fii wota moodi mum ronu. O waɗa goɗɗum fii ko bonnata dewgal ngal. Jooni o anndi kanko debbo on, o nawni nawnaare, o tañƴinike, o lutta e nawnaare nde. Tañƴinike nde ɗo o ndikkataa nde, jooni o faalaka moodi makko rona. Kanko ɗo waɗa toon alhaaliiji ɗi tawata ɗum ɗon bonnay dewgal ngal hakkunde maɓɓe. O inna accu mi waɗa ɗum ɗo, dewgal ngal bona hakkunde amen, tawa so mi maayi o ronataa lan. So waɗi ɗum, tun o maayi, gorko ronay, hii, so o tuumiraama wonde ko waɗi ɗum ɗo ko fii wota moodi makko rono mo, moodi makko ronay. E misal wano honɗum, wano jooni o yalta diina, o annda jooni nde nawnaare ɗo, o lutta e mayre. E o faalaka moodi makko rona mo, o ena he kanko wurin hay diina kan o acciti. Fii o dewgal ngal bon, ɓay si tawi goɗɗo e resondirɓe ɓen ɗiɗo yalti diina, haray dewgal taƴi hakkunde maɓɓe. Si tawi yaltuɗo diina on e nder edda on o artiti, haray dewgal ngal wonti ka ngal wonno ɗon. Kono si yaltuɗo on artaali haa edda debbo on timmi, haray lanni. Si ko gorko on waɗi irtidaad, yalti diina, automatiquement dewgal ngal taƴi. Na wi'ugol jooni yo accutu. Taƴi, kono debbo on eddinoto. E nder edda on, si gorko on ar tuubitoyi naati, ɓe wonta e ka ɓe wonno, dewgal ngal bonaali. So acci haa e edda on timmi, si o artitoyi, ɗum haray koyngal humita laawol ɗimmol. Si tawi ko debbo on yalti diina, o yalta e diina tun, automatiquement haray e dewgal ngal taƴi. Si tawi wona e nasraniya o yahi, ma yahudiya. So wi tun jooni kanko diinaaji ɗin fof naaɗi soobe. Ma o nato e buudiya, ma e majusiya. E diinaaji ɗo ɗi lislaamu newna, yo gorko julɗo njombu ɓen rewɓe ɗon, ɗon no fottana haray dewgal ngal taƴi hakkunde maɓɓe. Si tawi debbo on yiltitike, arti ka lislaam, ado edda on timmude, ngal wonta ka ngal wonno. So o wonoy to haa edda on timmi, so o faalaama artude, haray ko ɓe dewgal ngal humite. Jooni so o waɗi ɗum ɗon, ɗum o maayi e ado edda on timmude. Tawa ko o faandinoo ko ɗalgol moodi makko ndon ndi makko ndi, ɗum ɗon o ronay. Ma o muynina siina makko. Jooni moodi makko no ƴetti jiw boobo. Ka lislaam no sella ka humana jiw ɗum duuɓi, ɗum hitaande e feccere duuɓi 2. Okki alan ko ɗum jiw mon ɗo. Men okkiima. Huma dewgal. Marane lan ɗo. Haa ko njanɗa. Humiri, ko mi njombiri mo fewndo ɗo, to goɗɗo attoyo lan. E misal. Jooni noon, ɓeyngu makko heɓa nawnaare, tanƴinoo nde nawnaare ɗo o hisataa nde. O inna fii wota o rona. Accii mi waɗa goɗɗum hara dewgal ngal boni hakkunde amen. O ƴettoya kun jiwum, o muynina. Jooni honno ɓe waadi, kanko e jiwum kun o muynini kun. Woni neene makko. Aada jombata, yani, neene on wo e ɓiɗɗo on wo wonata ɓeyngu makko. Jooni woni oɗa, woni ko ɓeyngu makko, woni ko neene ɓeyngu makko, ko esra e makko. Ngal boni. Kono hatta si o maayi ɗon, o ronay. So nikkoyi nden nawnaare ɗon, haray o harmi, o harmi e moodi makko, puisque jooni o woni neene ɓeyngu makko. Neene ɓeyngu makko ka muyna. Muynan ɗan no harmina, ko enɗan ɗan asko on ko harminta ko. Ɗon ko mbaadi ko. E mbaadi goo, o ñeeñina ɗon haa moodi makko, masalan, njomba yaaye makko. No gasara moodi makko anndaa. O joua ɗon plan, Haa moodi makko njomboya e makko. Joni ɓe wawata hawtude kamɓe ɗiɗo. Ɗon noon o wiya, "Wala." O wiya, "Ay, an jombuɗa. Joni ɗo si mi maayi a ronotala." Ka raɓɓini ɗon, kala wono debbo o gerdi kañum kadi. Waɗi joli plan. Fii yo dewgal ngal bono hakkunde maɓɓe. Fii wota o ronu mo. Dewgal ngal boni, o maayi e nder on plan mo joli ɗon, moodi makko rona hen. Manam l'islam on jaɓata ya faando, faandare bonde, bonnugol haqqe tabutuɗo. Waɗa plan e manière ha bonna, o bonna o haqqe on tigi on. Si tawi andama ko ɗum faalaɗa, ko eɓɓuɗa ɗon kon ɗum gasata, hein? Ko contraire ko faalaɗa kon, ko ɗum ɗon laatoto. A faalno mo ɗalde kono ɗaltama. Ko ɗum ɗo woni ko ɓe, o addani en ka dambugal ɗo. En tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo faami en ka dina faamu selluɗo, o arsika en kadi goltugol ko faamuɗen ko, o jaɓana en kadi ko wonɗen e gollude kon fof, o waɗa en julɓe fewɓe moƴƴuɓe, o waɗa balɗe men ɗen e hoore diina, ka o yiɗi o yarli, o arsika en battane moƴƴo, naare ngal janna. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Ɗum, ƴefte ɓen ɗo, ɓe jogiri won ko bid'a. Ɓe wo goɗɗo, janngoyɗo arti, o waɗi yewtere nde balɗe ɗo, o inni haray waggol baqiyatu salihati on lima guje kolli ɗin ɗo ni. Lima guje kolli ɗin, ɗum ɗon ko bid'a. Ko woni sunna on ko wallingol kolli ɗin ni. Subhanallah, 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 subhanallah. Gerda ɗum. Amma waɗugol ka hoore kolli ɗo ni, ma limugol guje ɗen, o wi ɗum ɗon e jikirowol ngol ko bid'a. Ko honɗum hara ene wiide ngel ɗum? Min, mi yewti ɗum nokkeeli buy. No woodi hay winduɓe deftum to so ko mudakkir haw fi muɗum. No woodi sattinɓe haa ɓe inni kamɓe ko kolli ɗin ndu foppu mayru ko ndun limete, wona guje ɗen. Ko ber ko mi faami kon e masala on, no fota ter. A walli kolli ɗin imminɗaɗi, ko hoore kolli ɗi limuɗa, ko guje ɗe limuɗa, ko faanda kon tigi, tigi, tigi. Konngol wona ɗe wowleede ɗin. Anndugol, subhanallah, on timmi 33. Alhamdulillah, on timmi 33. Allahu akbar, on timmi 33. Ɗum ɗo waɗa aala fii no anndiraaɗo. Ko waɗugol ka kolli, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, sabu na kolli ɗin kañum ɗi seeditantuma ñande darngal. Jooni noon a wondugol e seedejo ma, o mara ɗon wondi, no ɓuri a margol seede kono himo nokku goo. Ko jikkirol no waawi accagol nokku, nde ɗa surre a yaadata e maggol. Ndaɗo makka no sonna ɓen, e gatna bil anamil. O maaki, e fiɓire kolli ɗi, bi maana waɗire baqiyatu sal limiron kolli ɗi. Aqada bil anamil, bil unmula. Unmula ko ɗum ɗo ko nguyre. Ɗo honno no jogi salasatu anamil, no waɗi guje tati. Joni yalli ko faala, faanda. On mula ɗo ko hondu ndun fof, ka ko nguyre nden. Si tawi e wi ko nguyre nden woni ko faandaɗo, haray ko kontugol guje ɗen. Kamɓe inni, ɓay ko aqd, iqadna, aqd, fiɓugol ko yon tigi waɗa fof ni. Wala kulli ko mas'ala far'iyya, bal far'ul far'i. Ko calum to so kunni, hana ka goɗɗo daro wiya ɗum ɗo, ɗum ɗo ko bid'a, ɗum ɗo no harmi, ɗum ɗo ko ɗum. Cheikh Ibn Baz ɓe jogi fatwa, ɓe landama fi wona jikirol ni. O maaki e waɗirgol baqiyatu salihati jikirol, no naati e jikirol ngol, koye, ñoƴƴete koye ɗo numéro yalta. Koyɗo e jikru ko hunde wootere, alaa ko serti ɗum. Ɓe wi jooni jikru ko bid'a, koyɗo ko ɗo woni sunna. O lannda fii mum, o wi si tawi jikirwol ngol, ngol yuɓɓiraaka no jikiriiji yimɓe laawi laawi suufiyankooɓe ɓen yuɓɓirta non. Tawi on tigi fiɓaali wonde ngol jikirwol no jogii teddungal, no jogii ɓural, no jogii senagol. Wano suufiyankooɓe goo, hulat suufiya no ɓe fiɓiri non, ɓay e nokkeel goo ɓe innay jikiriwol ngol e kaamilu on, si goɗɗum dewto e hoore ɗuma, ko jikiriwol ngol dewto ka hoore kaamilu ka. Ɓe ƴetta jikiriwol ngol, ɓe agga ka hoore kaamilu. Kono ɓe yi'ataa ɓe ƴetti kaamilu, wallini jikiriwol ngol, ƴetti kaamilu on, aggi ka hoore jikiriwol. Si tawi ko ɗum ɗon kan no harmi, ɗum ɗon kan fiɓugol ɗum ɗon no harmi. Kono si on ti konti tun ko waɗi tun ko kontire, ko limir ɗum. O wi, ella ala. O wi, ko ɓuri moƴƴude kon ko kolli ɗin, ko non ɗa no dagi. Idan, no dagi ko kontirɗa o, ko kaaƴe adduɗa limirɗa Baqiyatu Salihatu o, ko poɗɗe tamaro limirɗa, ko jikiri limirɗa, ko guƴe kolli limirɗa, ko kolli ɗi limirɗa, fuu ka yonugol no yona. Heddi ko ɓuri moƴƴude kon, ko Nulaaɗo maaki kon, o yamirno sonnaaɓe ɓen kon, waɗugol ka kolli, o inni, "Fa innaha mustantaqatun." Ɗi kolli ko ɗi wowlinoyteeɗi, ko lannditeteeɗi. Kanji ɗi seeditanto ma, o dey no jantono innde Allah, o limira men menen. Hara mi ko ɗum ko mi anndi kon e muɗum. Kono no woodi sattinɓe e muɗum haa feƴƴiti, kono mas'ala basita jiddan jiddan. Docteur, ko mi lanndotoo ko waɗi ka amen, leydi amen, leydi men ndin ɗo, goɗɗo, yani, baaba gooto, hara ɓee ɗo ko ɓe baaba gooto, ɓe wona baaba gooto, en ɗon baaba gooto ɓe goɗɗo goo jibina sonnaajo, on ɗon jibina ɓiɗɗo gorko. Baaba gooto ɓe, baaba makko, yani neene makko ɓen, goɗɗo e maɓɓe maayoya. On ɓiɗɗo gorko, o ara o ƴettoya ɓeyngu on ɗon gorko mayi. Si tawi ɗum ɗon no dagi, on gasi faamike haala ka. Yani jooni ko ɓeyngu kaaw makko? Ɓeyngu soro makko. Neene makko. Ko gooto e ɓen ɗon woni baaba mum. Yani kanko ko ɓeyngu soro makko, kanko baaba gooto. Baaba gooto ɓe neene makko. Baaba gooto ɓe baaba neene makko ɓe. Baaba gooto ɓe baaba neene makko. Mani kanko ko soro makko. Soro makko, kono na soro makko tigi. Yani ko baaba gooto ɓe soro makko. Baaba gooto ɓe soro makko. Baaba gooto ɓe soro makko. Baaba gooto ɓe soro makko ka neene. Ka neene. Kono na soro makko ka neene direct. Na soro makko tigi. Eyo. Baaba gooto e makko, baaba gooto ɓe soro makko ɓe. No sella, no sella kan tigi jomba ɓeyngu baaba gooto soro mum. Ko ɓeyngu soro makko woni o jombata. Ina soro makko ko konti baaba. Soro makko ko konti baaba. Yani ɓen ɗon o jombata ɓeyngu ɓen ɗon, yani si tawi ko soro makko ɗo ka baaba. Nana baaba, baaba, ko konti baaba. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Ɗo no naati ɗon soro on tigi, soro on tigi ka baaba. Soro on tigi ka neene mi aali, mi annda ñaawoore muɗum few. Ɗo mi wata taƴude wonde ben yumma on tigi. Ɓeyngu ɓen ɗon hara na pati makko direct, parce que pati makko kadi ɗum ɗon kadi dagaaki. Kono hara ɓe jogino sonnaajo goo. Tawa na ɓe yumma yumma makko. Ko siina yumma yumma makko. Ɗum ɗo mi annda nde ñaawa, ɗum ɓe mi ɗaɓɓita. Kono baaba gooto ɓe soro makko ka neene, ɓeynguuli ɓen ɗo, o sella ka on jom. En no wotti Allah alaa, enen no ñiddina. Enen tawa ɓeyngu kaawaade, maa ɓeyngu bappa makko. Si ɓen maayi acci sonnaajo, maa ɓe acciti sonnaajo, yahugol jomboya ɗum haray enen no teddi e meɗen haa feƴƴiti. Kono noon wonde ma no harmi. Ko noon kadi ka soro, ko soro on direct. Kono siɓɓe ɓen, ɓen ɗon kontetaake. Si tawi hay, honno wiyete, hay baaba on jooni, siɓɓe mum jooni, bappa on tigi, maa ben makko mawɗo. Si Si tawi hay ɓeynguuli ɓen on tigi no waawi jombude, ko ɗon ɓuri ɓattaade. Itte si kesi yahoyi dow ton wonoyi, woni ka soro. Woni ko siɓɓe soro. Ɓeyngu bappa nene makko. Eyi, ɓeyngu bappa nene makko, ma ɓeyngu ben mawɗo nene makko. Ɓen ɗon na ella, ɓen ɗon. Ɓen on tigi no waawi jombude ɓen. Wa aleykum salam. Docteur, ko Alhaji Ousmane feƴƴini ɗo ka juulugol Faysal, juulugol fure o. Min yogaaɓe ɗon ko kabbiraali tati, mi wattani yiɗa ko ɗuman naata. Donc, tawi ɗum ɗon ina waawi gasude taw. Ɗimmun ɗum juulugol ɓe ɗo juula wona maamu juula nokkeeli ɗi. Tawi hara ɗum ɗon kadi ko ɗum ñaawata. Ka juulugol Alhaji Ousmane Sallowa, yo Allah yurmo ɓe, yaafo ɓe, yaafo en fof, yaafo en mawɓe ɓe. Faysal ɗo, wanno iskal habbiraango goo nanaaki. Kono ko kabbira nayi habbira. Min kam mi wonno ɗon hari mi woɗɗa hay seeɗa. Miɗo jenti habbiraango ngon, ko kabbiraali nayi, habbir kon no yaawi. Kabbiraali no yaawi, juulugol ngol no ɗumani no seeɗa. Woɓɓe noon buy ko kabbiraali tati habbiri. Kabbiraali ɗi nayi, ɗum ɗon ko tugalal wonande juulugol fure. Habbirgol kabbiraali. Ari kabbiraali joyi. Hadis Zayd ibn Arqam, hadis selluɗo. Wonde Nabi sallallahu alaihi wasallam juuli fure, o habbiri kabbiraali joyi. O habbiri, mbal hay kabbiraali ɓuri joyi. Kabbiri jeɗɗi, o habbiri jeenayi. Kono ijma on, sahaba ɓen, ɓe fottuno wonde kabbiraali nayi. Ɓe hatti ɗo. Jooni noon, so on tigi habbiri kabbiraali tati, o acci nayaɓo ngon, ɗum haani ko timminde, hay so du'aaki. Habbira, Allahu Akbar, salmina. So tawi o nani almaami ko haa kabbiraali tati habbiri, almaami salmini, an ɓeydu habbirango Allahu Akbar, on tuma noon salmina. Ɗum ella alaa e muɗum. Wo si tawi ko a attaaɗo e kabbiraali ɗin, so a ari a tawi almaami habbiri yoga e kabbiraali, si tawɗaa mo ka julde, so o salmini, ko ɓuri moƴƴude, yo on tigi habbirde e kabbiraali luttuɗi. Kono ɗum ɗo bonnataa julde nden. Nden men Aisha o maako no wonde ka kabbiraali, fure wonde goɗɗum no suuɗo, o hara o nanaali goɗɗum o nana. Ɗan maaki ko nanɗaa kon habbir. Ko a nanaali kon jokkaama. Idan ko ɓe nanaali ɗum kon jokkaama, nani maana julde nden no selli. Sabi kono noon ko ɓurno moƴƴude, kamɓe ɓe habbira habbiraango nayaɓo. Kono naande ma bonnanay, ay hunde. Naam. Amma juulugol fure on, ɗo juuloyama to, juuloyama to, ko faanda juulugol fure, ko du'anagol mo. Juulugol aranun ɗum, ɗum ɗo ko fardu kifaaya, ko farilla yondirteeɗo. Ko bee fure julɗo, bee julɓe juula mo, bee wooda e julɓe juuluɓe mo. Si tawi julɗo maayi, tawi julɓe no ɗon, ɓe ƴetti mo tun, ɓe surroyi, ɓe juulaali mo, ɓe fof ɓe heɓi bakkaatu. Kamɓe waɓɓe annduɓe ɗum ɓen fof tewi waɗi, ɓe jogi bakkaatu. Si tawi gooto pet juuli fure o, haray farilla on iwi e hoore luttuɓe ɓen. Ko fardu kifaaya. Ɗum ko juulande arane o. Jooni noon fardu kifaaya on waɗi Faysal ɗo, ɓe juulaama ɗo. Hannde kadi si ɓe ƴettiraama ɗon tun, ɓe surroyaama, alhamdulillahi. Huunde ko jokki julɓe ɓen alaa. Julɓe goo waɗi ko julɓe fof haanno waɗde kon, ko ɗaɓɓaa ko yo waɗe, innaaka ko bee kaari waɗe. Amma noon fillitagol juuloyama ɗo, juulama ɗo, nande man harum. Ko ɓeydugol du'a. Ko ɓeydugol du'a fii kala, moƴƴuɓe attinooɓe ɓen ɗuuɗaa ka yi'eede ka waɗa. Kono no faamu e asar Sa'd ibn Abi Waqqas, ɓaawo o faatike, sonnaaɓe Nelaaɗo maako no, ɓen men Aisha, naadee mo gaa ka juulirde, menen kadi men juula mo. No faamo ɗon piiji ɗiɗi. Imma jooni yo naade ka juulirde, hara kamɓe kadi ɓe tawdete e juulugol ngol, fuu juulɗa mon on juula mo ɗon nde wootere. No faamo wonde worɓe ɓen juulii mo yaasi. Kamɓe sonnaaɓe kadi ɓe faala, kamɓe kadi juulde mo feere. Ɓaawo nen ma Aisha maaki yo o naade ka juulirde, ɓe juula mo. Kamɓe sonnaaɓe ɓe juula mo. Ɓe wi, woɓɓe goo inni, fure o naade ka juulirde. Ma Aisha inni, e ma neɗɗanke no yejjita ko yaawi ne. Ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Sahl ibn Bayda illa fil masjid. O wi'eteeɗo Sahl ibn Bayda, Nelaaɗo juulaali mo sinaa ka nder juulirde ɗo. Yo ngalɗa ɗo naadugol fure ka juulirde. On tumaati ɓe naadi Sa'd ibn Abi Waqqas, ɓe juuli. Ɗo no waawi wonde hara ɓeya juulii mo to, kamɓe sonnaaɓe kadi ɓe juulii mo ɗo. Si tawii ko non woni, hara en anndi no jogii lasili, si sahaabaaɓe waɗi, ɓe yeddondiraali waɗugol ngol, ɓay ɗon faalaaɓe waɗgol inkaar ɓen, ko ɓe faalaa waɗde inkaar on ko naadugol fure on ka juulirde. Wonaa fillitagol juulugol ngol, si tawii en ƴettii on ɗum maana. Wala kulli, mi yi'aali ka harmi on tigi juulegol nokkeeli sertuɗi. Wano Saudi, ɓen ɗon woni tintolgal meɗen fewndo. Tenen ka sunna, si tawii karamokooɓe Saudi, min on fewndo ɗo, si tawii karamokooɓe Saudi fotti e waɗugol huunde, fewndo ɗo on, haray ɓerndan no waali e muɗum, miɗo ɓatti fellutude, ɓe watta huunde tan alaa ka ɓe cippi. Si tawii ko wano lanɗo faati, koohoojo kummaluujo, laamu ngun yamira wonde yo o juule e juulirɗe ɗen fuu e nder leydi ndin, ɗum didori. Miɗo anndi ɗo fewndo ko lanɗo Bahrain on faati, e lanɗo o yamiri fewndo ko Malik Fahd wonno on tumaati. O yamirno yo lanɗo on fii kala ko Bahrain o faati, yo juule e nder mamlaka fuu. Ɓe weldi moƴƴi, kamɓe ɗo, leyɗe ɗon ɗiɗi. E kamɓe lamɓe ɓen ɗon, si ɓe faatike, ɓe juulete e ɗuma jaamiije ɗen fof. Jooni ɗo, no annda, si innaama jooni yo ɓe juule e ley mamlaka on fof, wano Riyad, e Zahran dow ton, hiɓe acciri kamɓe e Makka e Madina ga. Fayde o 30 minutes no hakkunde maɓɓe. Ɓeya to wano fana heeway 30 minutes, si fana heewa Madina. Hara anndaama ɓeeɗa ɓe juulay taho, si ɓeeɗa kadi juula. Woni juulugol nokkuuli sertuɗi e zamanu sertuɗo, juula fure gooto. Haray ko mi yi'i kon wonde ella alaa e muɗum, kono yo annde noon juulugol nde wootere no yona. Ko lutti kon waɗangol on tigi du'a, Allah ko ɗum ɗon ɓuri awla, ko ɗum ɗon ɓuri haanude. Si naa ɗum no gasoya, ɗum addoya goɗɗum hakkunde communauté on. Si tawi jooni min musiɗɗo an on ɗo, o faatike ɗo, o juulaama ɗo, o juulaama ɗo, o juulaama ɗo, o juulaama ɗo. An musiɗɗo ma on faatoyke, ɗum waɗaaka. No waawi wiyde, "Ah, ayi, fewjooɓe. Ayi, ɓay ko mo maɓɓe on, ɓe wanno ɗum ɗo, ɓe waɗi ɗum ɗo, jooni menen ɗo, ɗum ɗo waɗaaka." On gasa addoya, on ɗuma ɗum. Accugol tun o juule nokku gootu, wona ɓe o surroya. Laalla ko ɗum ɗon awla. Kono noon, juulugol fof ko mujarrad du'a, ko du'a tun. Wa billahi tawfiq. Naam. Jooni, o fule juulteeɗo haa gasa. E ɗo e on fule waɗi no yetto. Ɗum noon kadi haray. Naam. Ɓe juulde ko haa gasa, haa gasa, kako ɓe nani no wuri. Juule ɗum haa gasa. Watte e waktu, watte ko meɗen, suudu e dow. Ɗum kadi haray ko. Ene juulugol fure e nokku goo, naɓoya mo surra nokku goo, hara kaka woɗɗondiri. Est-ce que ɗum no mari ella? Mara ella. Waawi juulugol mo ɗo, naɓa mo Fuuta, wattinoya toon, ala juulaali hannde kadi gasa. No sella. Ella alaa e muɗum. No sella naɓugol mo haa toon juuloya mo toon. Ko ɗaɓɓaa ko yo juule. Fii différence zaman waɗɗo hakkunde mum o. Na mi yaali ka wi'a ko bee ko hakkunde juulugol ngol e surrugol ngol ko bee o won ɗum ɗo, o ɗo waktu na e feƴƴuɗo. Tawi, awa lanndal sakkitingal ngal noon. Naam. Miɗo mari lanndal fii ka ñawlagol sooda oto. Ko soodugol ngol, ñawlagol sooda, mi lanndinoto ma hino sella. Kono ɓay mi wolani ɗum woɓɓe goo, ɓe inni wo no Ella no ɗon, ella on ko honto woni? Ko clause du contrat. Si innama wondema ñawlike fii 15 000 dollars, misal. Kono si mi retardi yoɓugol, yoɓa pénalité. Ɓeyni pénalité o wo hino adda o haray ella. Jooni ko ɗum mi faala landagol. Est-ce que ɗum ɗon hino haɗa sellingol contrat on ka ñawlagol sooda on? Haray miɗo hartoñi, si tawi ɗon anndi référence ɗi ka ɓen tigi yilti ɗo, hara ɓe yiltoto ɗon ɓe ndaara. Ɓeɗo ko landi ko jooni e nokkeeli buy, société ji ɗin no udditi laawol. Yaha ñawroɗa oto on, haaldoya yoɓir seeɗa, seeɗa, seeɗa. Kono haray an ko yoɓata kon no ɓuri adduɗo cash ko yoɓata kon. Si tawi jooni, masalan, otowal ngal ɗo no yeeye ɗo 200 millions. Sa addi cash. Sa ari ñawlagol ngal no gasa, ngal kutoyete le 250 millions, ɗo ya gayno yoɓude. Ɓay ko ya yoɓir seeɗa, seeɗa, lewru be seeɗa, lewru be seeɗa. Karamokoɓe no fottani wonde no sella ñawlorgol non, tawa prix ko ɓe ñawlirma kon no ɓuri prix ko soodiroɓe ɗon e ɗon ɓen ko yoɓata ko. Si tawi condition wo ala nder ton wonde si a leetino e yoɓugol ngol, wooday ko ɓeyduɗa pénalité hare no woodi. Ɗon on no fottani. Heddi si tawi wano e nokkeeli buy, wano Amérique, leyɗe porto nokkeeli buy, si ɓe innete jooni lewru be le 5, ko ya yoɓay masalan wano jooni ɓe ƴetta otowal ngal ko ngal 70 000 dollars. 70 000 dollars, ko ɗum ngal yeeyete. Jooni noon ara ñawroɗaa ngal, ɓe innama jooni le 5, lewru be le 5, ko ya yoɓu 1000 dollars. Jooni mi wiya ko 1000 dollars mo wawɗa yoɓirde. 1000, 1000, 1000, 1000, haa tuma ɗum timmoyi wo. Ɓe inna gasi, le 5, a adda 1000. Ɗum no waara gasi. Sa feƴƴinoyi le 6 ma 7, a ɓeyda e hoore 1000 on ɗon, masalan, a waɗay 1050 dollars. A ɓeyday pénalité hara no woodi 50 dollars. Ko defi ɓe ɗum, ɓay kamɓe ɓe yiɗa perte fes, ɓe yiɗa tardugol. Ko haalda kon ko yo hunde. Woɓɓe goo waɗa golle yetti soyagal, ɗum manno yo ina noon, hari miɗo ɗumanni, hari miɗo ɗumanni, hari miɗo ɗumanni. Acca ɗon wona haa feƴƴitoya, won feƴƴitira balɗe 5, balɗe 10, balɗe 20. Ɓe tawi yo ɓe waɗi ndun loyru ɗon kadi, ndun loyru ɗon waɗa haa yimɓe ɓen wakkilo yoɓugol. Jooni noon, si tawi aqdu on yatadammanu shartan yuaddi ila riba, hal yajuzu hadha al aqdu? Idha kana al aqidu yanwi annahu la yadkhulu fi hadha al madkhal alladhi fihi riba, bal yusaddidu al aqsata fi al waqt al muhaddad. Aw la yajuz ma dama al aqdu mutadamminan shartan yuaddi ila riba. Eyi jooni, si tawi karama ko ɓe no yeddoniri, si tawi condition no woodi, le 5 si a yoɓaali, pénalité no woodi. A ɓeyde 50 dollars e hoore 1000 dollars. A wakkili, inna hihi. Ɓay halɗi fotti on. No nder ton, si pegeli hum waɗoyi, a memay riba o. Ɓay ñamaande, si tawi ñawluɗo on no waɗi condition ɓeydanegol e hoore ñamaande nden saaga yoɓugol ngol, hare ñamaande ko harmude. Kullu dayni jarra manfa'atan fa huwa haram. Jooni noon, ino ñamaande nden condition no toon, si ɗum ɗo waɗaali, a ɓeydoyay ɗum ɗo, haray riba naati. Ɓe inni madama ko haldi fotti gooto, ko aqdu gooto, ɓe wi ɗum dagaaki. Few. Buy e karama ko ɓen ɓe inni si tawi on condition no toon, haray dagata ko ñawlorgol noon. Si condition no woodi, si a leetinoyi, pénalité no woodi, haray no harmi. Woɓɓe goo, ɓe wi no dagi, si tawi hiɗa anndi a yoɓoyay, hara a feƴƴintinaa le 5 o. Haa tuma gasi few, hiɗa jogii capacité muɗum, hiɗa jogii moyen mum. Ko ɗum kadi waɗɗa, aɗa waɗi iltisam, ado le 5 a yoɓay. Ma le 5 feƴƴata ɗo. Mana a ɓeydanoyta ɓe hay fus e hoore ñamande ko haalduɗon kon. Ɓen ni, fii charte goo no nder ton, an hiɗa anndi an a watta mo, ɗum haɗata sella. Ɗo rentagol ngol ko anngal naatugol e on, nden finde ɗon, si tawi on condition no nder ton. Ko ɗum ɗo woni rentagol ngol. E si ɓe faala yiltitagol, ɓe yilto e Majma'ul Fiqhi ad-Duwali bi Jidda, hiɓe jogii, ɓe ndaari masala on. Ɓe waɗi bahsuuji, ɓe ɗaɓɓiti moƴƴi. Ɓe addi konngol ɗin, yon tigi ndaaru ka fatawa ma ka qararat al Majma' al Fiqhi ad Duwali bi Jidda. Ɓen hiɓe woni masala. Hay'atu Kibari Ulama, karamokooɓe kummalu ɓen Saudi, kamɓe kadi ka mojobere maɓɓe, kamɓe kadi ɓe ɗaɓɓiti masala. Tanƴini kamɓe ko ɓe ini dagaaki. Mi la yahdurni an tigi tigi on, mahdar maɓɓe on, kono mi tanƴini ko ɓe, kamɓe on, ɓe yaari wonde dagaaki. Ka Majma'ul Fiqhi, ɓe yahi ɓe yeddondiroyi. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen wi dagaaki. Woɓɓe goo ton, ɓen no wi no dagi. Mo ɓen no addi argument, argument ji ɗin fof no ɗon posa ɗon. Majma'ul Fiqhi, Baytul Mal Kuwaiti. Baytu Tamwil, Baytu Tamwil Kuwaiti. Ɓee ɗoo kadi ɓe jogii karamokooɓe kummalu, ɓe mooɓi, ɓen ɗon kadi no waɗi bahs masala on. Kamɓe kadi ɓe yeddondiri, woɓɓe ni ɓe dagi, woɓɓe ni dagaaki. So ɓe ɗaɓɓitii tun, ɓen ɓe yi'ay toon e nokkeeli buy ka e winnduɓe sakkitiiɓe winndude ɗo defte, sakkiti al-mu'asirun, wo karamokooɓe wonɓe fewndo ɗo ɓen, buy maɓɓe no ɗaɓɓiti ɗin masalaaji, hara hiɗi winnda, al-mu'amalat al-mu'asira, al-mu'amalat al-maliya al-mu'asira, hara hiɓe waɗi tanawul on masala ɗon. Ko non woni ko mi anndi e masala on. Rentagol ngol ko anngal naatugol e muɗum si tawi on ɗon sharti no nder ton. Donc naatu e aqdu mo tawata yatadammanu shartan ribawiyan. Ɗum ɗon woni ko haani ko. Wonde noon no harmi few, ɗum ɗon wettitugol noon wara on ko anngal naatugol e muɗum. Kono noon min naa no harmi few. Wa billahi tawfiq.